bandiraɓe musidɓe tedduɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wiide welede Allah kamɓe barkeji Allah e moƴƴereji mum yo waño e ceerno men seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala an mbiyen welede e ɗin jurumaji e ɗin barkeji e ɗin moƴƴereji yo jokku wanjade ha hetto jinnaɓe men ɓe ganduɗa ko kamɓe woni sababu peñgol men e oɗo aduna mbiyen jurumaji Allah ɗi e moƴƴereji Allah ɗi e barkeji Allah ɗi yo waño e mabɓe kono kadi mbiyen nden welede ɗin jurumaji e ɗin barkeji e ɗin moƴƴereji yo jukku kadi wanjade ha hetto seeranɓe men ɓe ganduɗa ko kamɓe woni lomto Allah tabaraka wa taala woni lomto nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam woni lomto ceerno o seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu mbiyen welliyaji Allah ɗi e moƴƴereji Allah ɗi e barkeji Allah ɗi yo waño e mabɓe taw noon eɗen gardini oɗo duwaw keeriɗo ceerno men khalifa men ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba mo aduna o kala ñagotoɓe Allah jurnata gurnam makko nde wonno gurnam makko ene heewi nafoore ɗum woni Allah loññini tagore nde yo duwa juɗgol makko balɗe yo ɓoye dusde hen gam barki annabi o sallllahu alayhi wa sallam kono kadi ɓe jejjita duwanade baɗɗo sababu ndeɗo moƴƴere o kono ceerno Moussa Niang rahmatullahi alayhi mo ganduɗa ko barkeji maɓɓe ko golleji maɓɓe ko duwuji maɓɓe ko anniyaji maɓɓe ko bandare maɓɓe ɗum woni ko yaalɗo ha ñalawma hande o wadde so tawi en joɗinɗo e jamma jibinede nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e siftorande ɗin ɗon toɓe bandiraɓe jamma o woɗɗi no fewi mintaji ɗi woni koye fooɗade annabi sallllahu alayhi wa sallam ko Allah rokkimo e moƴƴereji ko Allah rokkumo e teddale ko ɗemgal wawa ɗum jangtade ceeramme haali ɗum nane jarama yo Allah yo moƴƴel mbiɗa heewi wiide kanko sallllahu alayhi wa sallam ko Allah rokkimo ko dokkeɗe Allah rokkimo ɗen wayi kono maayo geeƴi luggugo yañgo joguigo ɗo fuɗɗi kono ala to haaɗi ɗum waɗi so tawi a wi aɗa limta gueɗe makko tan ka tappowo ɗum waɗi Seydil Hadji Malick Sy radiallahu anhu nde wonno ko ganno nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sa ƴeewi nde ɗo deftere makko nde o waɗi a faman Seydil Hadji Malick ko ganno nelaɗo Allah enen noon toɓɓere men hannde kaalaten ko jikkuji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so mbi annabi sallllahu alayhi wa sallam ko maayo waɗat tufde goto foof ko tufde nde yardi e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wadde tufde men hannde ko tufde haalore kawisaji nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam Seydil Hadji Malick Sy radiallahu anhu o wi wal mu'jizatu ta'daduha abasun mi'sarul inshari lam yudrak wa lam yasul jimul ulufi li hadhihi al-khalqi mu'jizatan amma al-qur'anu fa qalu fihi abdullah kanko sallllahu alayhi wa sallam so tawi a wi aɗa limta ɓuure makko tan wayi kono gonɗa ko e fijirde ni e wonde a wawa gaynude mbiyata aɗa lima koko ganduɗa sa fuɗɗima aɗa gayna kono ɗum ɗo a gaynata holto paaɗen ko e kayis nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam gila omo famɗi nene makko Halimatu Saadiya mo ganduɗa ko on Allah teddidirno yo won nene makko to banggue muynam kanko sallllahu alayhi wa sallam hayso tawi neɗɗo woni jinnaɗo makko ko teddugal Allah nde wonno Mouhamadoul Bousiri winomo lam tazal fi dama'il kawni tuhtaru laka al ummahat wal aba nde Allah tegimi nde moftumo nde wonno Allah ene andi ko tedduɗo Allah ene andi ko moƴƴo ɗum waɗi wona neɗɗo fof wawata wonde jinnaɗo makko ɗum waɗi wonde o serani omo woni e cuuɗiɗi ha omo suɓene jinnaɓe moƴƴuɓe yummiraɓe moƴƴuɓe babiraɓe timmuɓe nen Halimatu Saadiya wi inda ɗufulatihi sallllahu alayhi wa sallam o yi lam yakun lana misban fi layali lmuslima siwa wajhu sharif sallllahu alayhi wa sallam akbar yumma Halimatu Saadiya o wi e cukago nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi so tawi jammaji niɓɓi ɗino o wi min ngala lampa so wona e yeeso nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam ko yeeso nelaɗo Allah wonno kuuɗa maɓɓe ko yeeso nelaɗo Allah wonno lambaji maɓɓe ɗum ko yumma Halimata seedi ɗum Seydil Hadji Malick wi kawis mo ganduɗa kewino toon sa ngay cukago makko taqabbala ra'sa shatun fi shuhudi Halimati wa qad sajadat wallat ila al-ghanami
kanko sallallahu alayhi wa sallam Seydi El Hadji Malick Sy wi sanga nde woni to nene Halimatu Saadiya dommuwol ɓuucima hoore makko kono nene Halimatu Saadiya sharhin ɗum ha ɓeydi labde nene Halimatu Saadiya wi o wi innahu kanko sallallahu alayhi wa sallam lafi hijri zati yawmin id marrat bihi ganimat fa aqbalat wahidatun minhunna hatta sajidat lahu ngol sujjani nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wa qad wallat ila ganami kanko yumma Halimatu Saadiya o wi jello cukalel gotel e ñalawmaji omo woni e nder gallam o wi tan dammiri wirtimo ene yaha tan hen dammol gotol darti tan feewi to nelaɗo Allah ngol ari ha ngol yetti nelaɗo Allah ngol sujjani nelaɗo Allah ngol ɓuuci hoore nelaɗo Allah ngol jokki haaju maggol sallallahu alayhi wa sallam wadde ɗum ɗo ko kawis mo ganduɗa keewi e cukago makko kanko sallallahu alayhi wa sallam ngan sanga fam makko to banggue muynam woni Al-Haris bun Abdul Uzza on wonno joom galle nen Halimatu Saadiya on saaha kanko o yimi jimɗi sibabude weltade ko Allah rokkimo ko hol jimɗi ɗi o yimno o wi alhamdulillahi alladi a'dani hadha al-ghulam tayyibul ardan wa qad sama fil mahdi ala al-ghilman wa isuhu bil bayti dhil arkan sibu weltade e ko Allah rokkimo ko e moƴƴereji ɗi Allah waɗanimo ɗi gello cukalel ngel ganduɗa ari e juuɗe makko heeɓi ngal ɗo teddungal o yimi jimɗi ɗi kanko mana oɗo Haris o wi mi yetti Allah dokkuɗomi ngel ɗo cukalel ngel ganduɗa ene laaɓi e dennagal tuuliji cukalel ngel ganduɗa ngel ɓami honade gila e cukago maggel ngel honima dennagal cukago ɗum woni sallallahu alayhi wa sallam ene jeeya e kawisaji makko ha joni kanko sallallahu alayhi wa sallam Seydina Aliyu wi o wi fa harajana min jaltino bi makkata e nder makka fi ba'd nawahiha yoga e bangeji makka e min jaha kanko Seydina Aliyu haalata o wi omo yaada e nelaɗo Allah e nder saraji makka o wi komin jahata ko fa mastaqbalahu jabalun wala shajarun illa wa huwa yaqulu assalamu aleyka ya rasulallah Seydina Aliyu wi nder komin jahata ko o wi min birtaki lekki walla hayre so wona hayre nde walla lekki ki ene wiya kisal yo wonema ya rasulallah ha joni e jeeya e ɗin kawisaji yukallimuhul jamadat gueɗe pendiɗe gueɗe mumunteje ene kaldanno e makko kanko sallallahu alayhi wa sallam mislu sabir ko wayno hayre mana sabir israqa alayhi sanga nde o ngabbuno e hayre he ɗum ko sanga nde añɓe pewjanimo ene jiiɗi warde mo Allah yamirimo yo yaltu o fewa Madinatul Munawwara o yalti omo wonde guiɗo makko o Seydina Aboubacry Siddiq radiallahu anhu haaɓe gaari e hayre sabir ɓe ngabbi e hayre he nden ɓe ngabbi e hayre he hayre nde wimo Mouhammad mbiɗa mooli Allah jippoyam koye Mouhammad jippoyam min mi wawa moftudema mi ala hat tan wawde moftudema siko hollum sa woni ɗo añɓe ɓe tawere ɗo ɓe ndufa ƴiƴam ma e dow am wona sababu janggo yowmal qiyamati kaaje bannam en fof so ndenndimi wona kiiraɗe ɗum no Mouhammad min mooli Allah yaltu hayre wotere nde wi hira nde wi ilayya rasulal urbi wala ajami e hema nelaɗo e arabeɓe nelaɗo e ɓaleɓe bisimilla ma ara an min mbiɗa wawi moftudema min mbiɗa wawi moftudema nde ɗo hayre wima moftude min mbiɗa wawi moftudema kono o ƴeewi sallallahu alayhi wa sallam eɓe nganndi ko toon o hewno yaade ɗum waɗi o yahani toon sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi o wi laysa shey'un bayna samai wal ardi illa wa ya'lamu anni rasulullah gayra asil jinni wal ins o wi wonani ko woni hakkunde leydi e asman so wona ene anndi min Mouhammad wonani ko woni hakkunde leydi e asman so wona ene anndi min Mouhammad komi nelaɗo Allah so hayre mum so lekki mum so kullel mum fof ene anndi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene jeeya ɗi kawisaji ha joni kawis mo wadduno e Ummu Ma'bad debbo moƴƴo debbo mo ngannduɗa labtuɗo debbo mo ngannduɗa jom jikkuji moƴƴi nde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde ngari e makko e on sahaa ko jom duuɓi kono wa kana min hulqiha ene jeeno e jikkuji makko annaha kanat tajlisu bi fana'i haymatiha tasqi wa tuqimu kullu man yamurru biha ene jeeno e jikkuji makko kanko Ummu Ma'bad o wonno ko nokku ene wiya Qadid hakkunde mum e Makka o temedere capantere kilométre wonno nde ɓe ngari ɗon kanko sallallahu alayhi wa sallam wonde Seydina Aboubacry nde tawi ɗon mana Ummu Ma'bad no mbiɗen ni ko joom duuɓi kono ene jeeya e adama ko so fini subaka tan o yaltat boowal killisaji makko ɗo o jooɗo ɗon holko fadi nde wonno o woni koye dow laawol wonande ɓeen ɗannoroɓe so mbirtima ɗon o rokka ɗumen ñaamde o rokka ɗumen yarte
kono noon nde nelaɗo en ngari hawri ko hitande ene muusi nde wonno neɗɗo dañatɗo ronkat nde ɓe ngari nde hitande ene satti gantanga ɓe jettimo ɗon fa talabu ɓe ɗaɓɓi mina labanan ɓe ɗaɓɓiɗo makko ɗo kosamal seeɗa so tawi ene heeɓo aw tamaran aw lahman ɓe mbi eɓe ƴeewa ɗon so tawi kosam ne woodi walla tew walla tamaro le yastaru haɓe mbawa sodde beele ɓe ballitoro e lawol maɓɓe ngol gantanga falam yajidu indaha cheyan hay hunde ala ko ɓe tawi ɗon o wi wallahi law kana indi cheyun ma awadnakum lira kanko umuma abad kanko umuma abad o wi wallahi so tawi wonko wonno ɗo ko faati e banggue koɗugu hay hunde ala ko ɗawanmi on gantanga kanko sallallahu alih w sallam fa nadara sallllahu alayhi wa sallam ila chatim annabi soyni ɗon mana dammuwol annabi wi hal biya min labani beele ngol ɗo dammuwol e ngol waɗi kosam fa qalat la o wi ngol ɗo dammuwol ngol ala kosam ngol ɗo dammuwol ko jorgol ngol ɗo dammuwol ko poƴgol ngol ɗo dammuwol ko kiiɗugol ngol ɗo ni haɗi ngol yaadi ko sibabude poññammagol ngol ala kosam annabi wimo kawitaji nelaɗo allah annabi wimo a tadanina li an ahlibaha beele a yamirtaka mi ɓirangol a yamirtaka mi ɓirangol ɗo dammuwol o wi naam bi abi anta ummi in ra'ayta biya halban fa ahlibaha o wi bisimilla mi sottirima nenam e babam e ma gorkajo so tawi a yi hen kay ɓirande bisimilla ma ɓir mi yamirima kawisaji nelaɗo allah ko kalanɗen nane o wi wonani ko woni hakkude leydi asman so wonani andimo kanko nelaɗo allah en andi kadi ko nulaɗo allah annabi sallallah alih w sallam noddi dammol ngol ari o noddi dammol ngol e teddugal makko e jondam makko e moƴƴere makko e annabagal makko e labtugol makko o noddi dammol ngol ari gansanga dammol ngol yettima o masaha dir aha o ƴetti newre makko tedduno nde newre nde ganduɗa kala ɗo moomi sella yimoɓe ne kewno yimde ɗum newre nde ganduɗa ko newre teddude kala ko moomi sellat o ƴetti newre teddude nde o moomi yeyre dammol ngol o sammallah o inni allah o wi bisimillah kanko wiyanno noon o wi kullu amirin zibalin yahtamu bihi shar'an la yubdau bi bisimillahi irrahmani irrahim fuwa abtar aw aqdaw aw ajzamu fa huwa in tamma hissan la yatimmu ma'nan kanko wiyanno noon sallllahu alayhi wa sallam o wi kala fiyako mo ganduɗa mo fuɗɗoraka bisimillahi irrahmani irrahim on ko taƴowo hay so timmi to banggue boowal yimɓe fof jii mbiya ɗum ne yooɗi kono to nder enen ñuli ene wi bof ɓayde fuɗɗoraka bisimillahi irrahmani irrahim maccuɗo haaju mum anani nelaɗo wi kala haaju mo ganduɗa mo fuɗɗoraka bisimillahi irrahmani irrahim hay so timmi to banggue boowal yooɗi yimɓe fof mbi ne yooɗi kono to nder ko bof wi gantanga o ƴetti newre makko teddude nde o moomi yeyre dammol ngol ɗon noon fata fajata wa darrat ngol soñci ngol waɗi kosam ha heewi الأمة معبدا هذا الشادين أباد الرسول بعام الجدب والإزام on jarama gansanga o moomi yeyre dammol ngol waɗi kosama ha heewi ɗon wadda aabi ina in o wi genu kawel yo adde genu kawel adda o ɓiri genu kawel ngila ha heewi o saga umma ma'bad o yerni umma ma'bad o ɓiri gongol nde wonno ko jiɗɗen haalde ko annabi sallallahu alaihi wasallam ko makko ko neɗɗo wawa ɗum jangtade ɗemgal wawa ɗum jangtade ngan sanga caggal o yerni umma ma'bad o ɓiri gongol o yerni yimɓe heddinoɓe ɓe summa sariba akhirahum sallallahu alaihi wasallam kanko wattini yarde kanko sakkiti yarde o wi
ساقي القوم آخرهم شرابا وي تروا ويمبي كني مسكتوا يرد ɗum waɗi o sakkiti yerde sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi no ɓeeɗo mbaɗarni oɗo commission no waɗarni ɓe jii gilnaane ɓe gadda ñaamde ɓe gadda yarde kono hay gooto e maɓɓe a yiyani ene yara walla ene ñaama annabi sallallah alih w sallam wiyanno noon o wi saagil gawma akhirum sharabano o wi jarnowo yimɓe carwowo yimɓe kañum sakkito yarde kono noon jiɗɗen tan wattinorade goonga mintaji pooɗima no moƴƴi jiɗɗen tan wattinorade ko hadis mo anas haɓruno ga nelaɗo sallllahu alih w sallam ko faati e teddugal nelaɗo allah e ɓuural nelaɗo allah e ɓuural leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam kanko anas o wi nelaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam allah wahayinoma annabi moussa o wiyema annabi moussa nabbi bani israila haɓru leñol ma bani israila en annahu man lagiyani kala kawruɗo am min allah wo huwa jahidum bi ahmada enen yeddi bireɗo ahmada o ha yo famde adakhaltuhu nara komi nanowomo jeygol est ce que nelaɗo allah te nelaɗo allah allah en andi wo aroyta ko akhiru zaman kono o wi annabi moussa haɓru yimɓe maɓe kala e maɓɓe kawruɗo e am ene yeddi mana ahmad yo fam komi nannowomo jeygol moussa heɓirimo wimo ya rabbi o man ahmada ehema joomowol gonɗo ahmada o wi ehema moussa ma halaktu halqan akramu alayya minhu o yimi tagani tagore ɓurde teddude e am ha foti e oɗo ahmad o wi katabtu ismahu ma ismi fil arshi qabla an akhluqa as-samawati wal ardi mi windi inde makko e indam ومن سايساي المصطفى في مكارم ومن سايساي المصطفى في مكارم وفي العلم والإحسان والجود والعدل سيدنا محمد الفخر أو سيدنا محمد نلال من الفخر نلال من وانصف المختار من تمختار سجل فاس الصوص والله دولار نواني جاد فويو جار jarama o wi mi windi inde makko e indam to al arsi ko adi ko mbiɗa taga asmanuɗi jeeɗiɗi e leyɗele ɗe jeeɗiɗi allah wi aljanna o kadi ene harmina e dennagal tagoje ɗe hatta yadkhulu huwa wa ummatahu hawa naata kanko e leñol makko i aljanna ene harmina e dennagal tagoje ɗe ha nelaɗo allah e leñol mum naata kanko moussa holko wi o wi eyema joomom iji alni nabiyu tilgal umma joomom mbiɗa ñaaguima ya waɗam annabi ngollon leñol bangol ni allah wimo ala nabiyuha minha annabi maggol yaltara ko e nder maggol kadi annene waɗi noon istagdamta wastaakhara huwa ana ardima kanko arade ko akhiru zaman wawonde kono noon ɓayde ka giɗam ka kaldiɗam walakin sa ajmau baynaka wa baynahu fi daril jalal mami rendin hakkude mon to nder aljanna galle bireɗo mana darul jalali o mami rendino on toon mami rokke ngal ɗon teddugal mami hawrudo en to galle darul jalali wadde enen fof jooɗiɓe ɗo ɓe yo allah wattu ene maɓɓe rendiduno en e maɓɓe to galle darul jalali ngam barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon bandiraɓe jaraɗon jaafoɗon gonga ko kebluna ɗen e haalde e nelaɗo sallllahu alih w sallam gasani kono noon ko en rendaɓe jamma o kadi eɗen gandi kadi waktu ha kadi koko yetti ɗum noon kala ko feewi e haala he ŋaɓɓi hen yuɓɓi hen immori koto jomiraw subahanahu wa taala rewni e ɗemɗe men men kaal kala hen ko goppuɗen kala hen ko jumɗen eɗen ñaagui allah tabaraka wa taala yaafo eɗen ñaagui allah yo allah tawni en sahaji garoji taw eɗen ɓeydi kadi e banggueji foof gam barke annabi sallllahu alih w sallam e sewto ngol ko musidɗo moon almuɗo alqur'ana sow walla mbiya abdourahmani sow to madina gounas assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh